Ɗin e piiji ko wonɗen yiide ko ñande o ñande ko julɓe wona haɓireede, haɓire haqqillaaji, haɓire feereeji bonɗi, haɓire ñemtingol, haɓire façon ji ɗin fof. No jeyaa e ko julɓe ɓen haɓira ko ɓuri tiiɗude haɓireede nder ngaño maɓɓe on ara ɓorno dolokke maɓɓe o wi'a ko enen wondi. O henndoo rewɓe haqqille ɓen, o jofina ɓe. No jeyaa e ɗin ɗon non, woɓɓe goo ɓe tawata sina kongal ko Ibnu Mubarak wiino kon, goɗɗo lanndino mo fii Rafida, ya o yewtu fii maɓɓe, o wi'i miɗo salligi, sina non ɗum mi wolayno fii maɓɓe, kono mi yiɗaa wolugol fii maɓɓe nan salligi. Ka manna ko ɓe soɓi, ɓe firta e salligi. Kono ɓe soɓolini en, hari en nanayno fii muɗum. En nanayno woɓɓe no waɗiri ni, woɓɓe no waɗiri ni, woɓɓe no wona ɗum. Sikken ko taariha. Amma ɗum piiji ɗi waawaa, ko khayaali, waawataa yewtugol ɗo, goɗɗo waawataa fiɓugol ɗum, goɗɗo waawataa hoolagol ɗum. Haa jooni woni waaqiyan, woni jooni huunde nden nde yani tigi. Rowani, woɓɓe yii, min tigi mi yii, woɓɓe maɓɓe dow cité dow ga, hiɓe waɗi banderole ji ka daande maɓɓe, wano ko ko ɓe waɗiranta joueur ɓe ɓen, ɓe waɗi ɗum, ɓe wi'a Hussein, ya Hussein. Ko honɗum woni ɗum ka raɓɓinɗingol jonnen cennoojo e yewtere nden e ndu lewru ɗo? Ɓe cowoliniri en fenaande ko bonnata finde gomɗinɓe ɓen. Julɗo kala julɗo, si o heɓanii sahaaba ɓen ko ɓuri e fanɗude, ko niɓɓiti ka wonki makko, haray huwa ala khatari, haray mo ko hulɓini e yaltugol e diina makko kan. Jooni non, en fof hiɗen gomɗini teddugol Nelaaɗo e teddugol ɓeynguure Nelaaɗo nden e teddugol taaniraaɓe Nelaaɗo ɓen, e ɓe Nelaaɗo ƴettayno naatida e mum ka juulirde, lunno, waɗa piiji ɗin fof. Si goɗɗo wiima ko kaari e kaari maa ko ɓiɗɗo kaari e ɓiɗɗo kaari maa ko taaniraawo kaari e kaari wari on ɗon, a monanto mo. Si a wattanaa liila, si o ɓeydi e hoore ɗon kadi, ko honɗum o warirana? Ko fii ta diina Alla kan laaɓu, ko fii ta diina kan ñiiɓu, ko ɓay maama sorooɓe makko ɓen suuɗiino goonga, ɓee ɗoo kan no anndi, wahyi no ara e maɓɓe haa nii, o faalaaka e ɗum ɗoo woole, ɗum o warirani ɓe. Jofolo ɓen waaway jokkugol, ɓe waaway hoolagol. No ari non haa ɓe wi'i Al Hussein ko julɓe ɓen wari mo. Nduu lewru ɗoo kadi, ñande 10 kadi, eɗen anndi kamɓe, julɓe ɓen fow nde no rewira Alla hoorugol, weltagol, hay Yahuud ɓen hoora weltagol ko Alla dandunoo kon Muusaa, kamɓe ko barmintinagol, ko beltitagol, ko fesugol, ko wargol booboy tokosoy, ɓay rowani tabiti wondema booboy goo barminano Bahrain, koye maayi e barminande nden, tawi ɓe waawataa hisugol. Ɓe wi'a ko hibbugol ƴiiƴan ko ɗum hewti ka meɗen ga, hewti takko ga, hewti wano e on wiyetee Côte d'Ivoire ɗo, rowani Côte d'Ivoire ɓe faalano waɗde gouvernement mo wii si on barmintinike ɗo naa ko miiji ɗon. Ɓe wii jooni ko on ɓe watta ko e waɗu don du sang, ko e ɗo ko ƴiiƴan. Kamɓe ɓe tabintini ɗum ka maɓɓe, nden ñanden ko kamɓe Shiyaaɓe fow, kala faalaaɗo ko yaw yaw o okka ƴiiƴan, maanaa o yaltini ƴiiƴan, ƴiiƴan ko yeru ko yaltina kon Al Hussein. Hannde ceernaaɓe meɗen ɓen, hafidahullahu taala, wa huwa hafidun aidan, wa mahfud, inchallah, ɓe yewta en ɗo ɗen e fii ko hombo wari ɗo. Tarihiyan, bil adilla, bi naqli al udul, akhbar, ko hombo wari ɗo? Annden ko ɗum woni hirnde meɗen nden ɗo ɗen hannde, bi'idnillahi taala, na en juuti yewtere nden, en jonnay ceernaaɓe meɗen ɓen microphone o, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Walle en fiiɓe julle ga. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhaji Sow, haɗi woni yeeso ga. A kaltal ngal e addan en julle ɓe joɗɗini ga. Ɓen takko julde ɗum on ga, ɓe addan en julle joɗɗini ga. Aɗa mari mo ko baaɓe ɓe jooɗiɓe ɗa, ko ga ɓe haani wonde. E haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en jarnimo e neemaaji makko ɗi. Yen anndu wondema ngal ɗo peewal ko Allah subhanahu wa ta'ala jeyi, kanko fewnata mo o faala fewnude. Yen haani jarnude mo, weltana mo moƴƴa. Kono waɗi sey Allah subhanahu wa taala fewni en, o waɗi en e laawol feewngol ngol, laawol moƴƴol ngol. Tawde hinaa e leñol Arabu ɓe njeyaɗen. En nanataa haala Arabu on. Si tawi haalaama ko yo en nantinane. Distance kadi juutuɗo, kilooji, kilooji no hakkunde meɗen e leydi ka Lislaamu jippiiɗo. Hakkee fii en anndu wonde ma hii Allah no moƴƴi e meɗen. Tawde no woodi ɓattiiɓe, ɓattiiɓe ka Qur'aana on jippii ɗon. Leydi maa leyɗe, no woodi ɓattiiɓe ka Qur'aana on jippii ɗon. Hara ko kamɓe kawtiri. Hara kadi ɓe nanay haala kan. Bal wurin hara ko e leñol gootol, kamɓe e leñol Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ngol ɓe jeyaa. Ɓe fof ko haala woota, ko e leñol Arab ɓe fof ɓe kontaa. Tawa ɓen ɗon jaɓaa Lislaam on fof. Ɗum ɗo holli wonde en haani yettude Allah subhanahu wa taala, jarne mo moƴƴa ko waɗi en kon e nder julɓe ɓen. Yilti o waɗi en e nder mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tawaaɓe e laawol Ahlu Sunna wal Jamaa. Ɗum kadi wonaa ko feƴƴirti, ko waɗi ñiinaani tun. Allah subhanahu wa taala ko waɗi wo haray mo mari e muɗum hikma. No hannde feddeeji ɗin ɗuuɗiri ni, Allah subhanahu wa taala moƴƴike e meɗen, o waɗi en e laawol Ahlu Sunna wal Jamaa, en haani yettude mo, jarne mo e muɗum. Haray yewtere nde ko faalnoo ko woni wa yewtere comme darsu ni. Ko ɗum waɗi si mi addori deftere nden ɗo. Deftere nden, nde ɗo deftere ko adii kon, haray ko Arabie Saoudite nde muulaa. Ko toon nde muulaa, naa ɗo. Haray karamokooɓe buy e nder Arabie Saoudite toon dartii nde ɗo e nde muuleede. Ko ɗum waɗi ɓe winndi hay imprimerie ka nde muulaa ɗon, ɓe winndi innde mayre, innde maɓɓe on ɓaawo ga. Fii an kaa si goɗɗo lannditike ko hombo muuli nde deftere, kamɓe haray ɓe ƴetti garantie ko woni nder ton kon. Siège maɓɓe on ko Riyad woni. Ɓe inne Darul Muntaka lin Nashr wa Tawzi. Ko ɓen ɗon imprimi deftere nden e konti maɓɓe. Ko kamɓe yoɓi mbuuɗi ko nde muuliraa ko. Ɗimmun ɗum, alay kono ɗo, nde ɓe ngaddori nden ɗo ko version français o men ngaddori ɗo. No woni nder ga nanooɓe français? Nanooɓe français ɓe fof yo hen ɗo copie gooto. Waɓe janngude. Haɗum faala fonte. Ok, ouais. Fonta titre ji ɗi. Hadde woni kala woni ka woni, kala woni ka woni, kala woni ka woni. Jooɗi, jooɗe. Onon fof jooɗe, tafsir janna. Jooni jooɗe, gooto waɗay. Kala nanoowo français, janngo har ma janngo, yo townu junngo. Bismillah. On fof. On fof ɗo waawi français. Eywa. Kamini on fontu o fontu. Yaar ɗo ni. Eywa. Fonte ɗo. Kono micro mon ɗo, min ɗo mo e ɗo. Habbe taw, habbe taw, an ɗeɗa sende. Habbe taw an sende. Habbe an ɗeɗa sende. Non, non, no buy no jogaɗa. Eno ɗe ga habbo han ɗeɗa gasa taw. Eno woɓɓe goo no toniri ɗo ni juuɗe. Yaaru baaba. Habbi, mane gas. Yawe seeɗa. Yaaru ni, tafsir. Tafsir ni. Mare sa alladhina wajadu hatta. Eddi ɓe jooɗo, so gayni yeru heɓɓe o ɓe heɓaali ɓe. E luɓi waɗa, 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 waɗa. Joni waɗa. خلاص، انتهى، انتهى، انتهى. خلاص. آتي هذا صاحب، أيوة، خلاص. يفتح. Jooni, en alaa naata ka introduction. Kono lanndal, déjà ɓe ɗo waɗani en muqaddima, muqaddima labaaɗo. Mi faala arten ɗon. Jooni, so ngayni toole e fuɗɗude, gisan jooni. Fonton page titre ko jelu woni ka windi ɗon sababu khuruji al-Husayn ila al-Iraq. Titre ɗen ɗa ko page 8, ne? Tafsir. Tafsir ɗa ɗon ko page 8. Saïd, faddal. Ay, ɗo mari golle to. Page 9. Page 9. Nda page 9. Wala lanndal, kono ko lanndal tun fii en uddito hakkille ɗen. Kala ko ɓe yewti ɓe fii taariika ɓe wi'i, wo Ali radiyallahu anhu e Huseyn. Kamɓe ɗiɗo no ko ɓe waraaɓe. On ɓuri moƴƴude. Ha? Ko Ali. Lanndal. Ko lanndal fii en faam. Seydina Aliya no wolirten ɓe mbay kono wolirte. Ɓe na Seydina Aliya ka. E Seydina Al Huseyn. Kamɓe ɗiɗo non ko ɓe waraaɓe. Aden e ben mum. O ɗa tawa yawa ka juulirde. Ali ibn Abi Talib o yaltu ka suudu mo fokkiti yaago ka juulirde. Fedde wiyeten nden Khawarij. Ko ɓen ɗon woni sabu makko. O wara, o yahude juulgo ka juulirde. Subaka. Al Huseyn kadi, kanko kadi o waraama, kono kanko ko Madina o wonno, tawi o iwi Madina, o yehi Irak. En addi e jooni ko fii honɗum waɗi haa o yehi Irak. Jooni kanko kadi o yehi Irak ton o waraama. Aden e ben mum ɓe ɗiɗo non ko ɓe waraaɓe. Jooni kamɓe ɗiɗo ɓe wara kon ko honɗum ɓuri tampi Islam? Jooni ay déjà ɓe ɗo jaabiki kono tampitol nanga. Kamɓe ɗiɗo ko ɓe waraaɓe. Ko ɓe ɗiɗo ɓe wara kon ko honɗum ɓuri mawnude awa? Ha? Seydina Ali ko wara kon. E Seydina Huseyni ko wara kon. Kanji ɗiɗo honɗum ɓuri dolnude ka l'Islam? Kono mo lorri diina kan, lorri diina kan bi maana, kanji ɗiɗi non ɗi waɗi, kono lorri diina kan. Ha? Seydina Aliya o wara ko. Si ari lanndal goo, Seydina Aliya e Seydina Al Huseyn, kamɓe ɗo ko mo ɓuri moƴƴude? Ha? Al Huseyn. Seydina Ali. No woodi woɓɓe goo sikkitiiɓe haray. Ha? En lanni, en faami ɗon ka. Jooni en alaa yaade détail, Umar bun Khattab kadi ko waraaɗo, Usman bun Affan kadi ko waraaɗo. Ɓen ɗon ɗiɗo en alaa yaade détail fii muɗum ɓay no gasa. Mo ɓe wonɗe yewtude de on haray tawta en e hoore fii ɓural ɓen ɗo. Kono jooni, e wi'i aden e ben mum, kamɓe ɗiɗo non ko ɓe waraaɓe. Si tawii ko oɗa waɗa kon tampini l'islam on, ko oɗa waɗa kon hay si tampini l'islam on, kono na direct, ko tampini ko l'islam na direct. Ko Ali ibn Abi Talib wara kon tampini l'islam on direct, créé yeddondiral ɗuuɗungal hakkunde julɓe ɓen haa jooni ronka no hiɓɓora. Bon, kanji ɗiɗi, si tawi woni ko yen suno, ko ɓe wara ko, hara ko yen suno. Sunagol yontere, gila ñande goo ndun lewru dariindu ndun, gila ñande lewru ndun dari, yoni jooni ko yen suno, hara ko jontugol hunden hakke mayre on. En wi'a ko Ali ibn Abi Talib ɓuri moƴƴude Al Huseyn ka. Ko enen woli ka, ko min woli? Kono woni. Ko min tu woli. Ko en fof woli ka. Tawtuɓe ɓen ko Ali ibn Abi Talib ɓuri moƴƴude Al Huseyn, rewnu juuɗe. Alhamdulillah, jooni en fof en towni. Ɗo en yeddondira wondema Ali ibn Abi Talib no moƴƴi ka Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri Al Huseyn. Wonaa ka dande on e yaade koy. Ko diina kan place ko al islam. Hein? Tawi. Jooni noon si tawi woni ko yen suno ko goɗɗo e maɓɓe wara, ɓay ɓe ɗo noon ɓe wara, gooto maayana hoore muɗum. Jooni si woni ko yen suno, Kamɓe ɗiɗo e nder lewru, gila ndema ñande lewru ndun dari haa ñande o maayi o wara nden. Waɗa kadi gila ñande lewru ndun dari haa ñande o wara nden. Kanji ɗiɗi, ko honɗum e muɗum haanɗen sunaade? Hein? Seydina Ali wara ko. Ɓe ɗiɗo non jooni wiyen ɓe ɗiɗo non ɓe waraama ɓe tooña. Wiren non. Ɓe ɗiɗo non ɓe waraama ɓe tooña. Awa haray si tawii no haani ka on tii sunoo e nder lewru, ɓe eɗen anndi sunagol ngol Islam jaɓaa. Si on tii maayi ko balɗe tati pe, wiyaa yo on tigi sune fii si goɗɗo maayi ka l'islam. Si balɗe tati ɗen feƴƴii, haray hannde kadi waɗugol mooɓondiral fii maɓɓe haray sellataa ka. Na ɗum ɓeyni en? Ka si kene toon. Si goɗɗo maayi, ɓe wiyan no newnanaa ka on tigi jooɗoo fii balɗe tati fii hiwrondiral, fii sunagol, fii mayde nde. Si feƴƴii hannde kadi ka fottuɗaa on tigi o ko ɗum hiwrondirɗon, harminjinaaka jooɗa spécial fii habbagol arugol muttingol. Ɗum ko kama e ɗo gila ndema e sahaaba haa ka haddal ngal daroyo. En anndi ɗo ta déjà, fa sikkitaade ɗum kisan ko fii honɗum mayde Alhuseyn nden no yurmi woɓɓe e wii maɓɓe ɓuri mayde Ali ibn Abi Talib nden. Ɓay ko ko oɗa wara ko waɗi haa oɗa wara. Si tawno oɗa warano, oɗa kadi wartaake. Jooni non ko honɗum acciranɗen sababe ɗen, yahuɗen jogoyɗen batte ɗen? Idan, ɗon ko question. Si en arii ɓaawo, ɓe arta ɓe ñogga e moƴƴa qissa on fii ɓe jogi livre on ɗo deftere nden. Seydina Al Hussein radiyallahu taala anhu, ɓay woni Ali ibn Abi Talib feƴƴi, ɓay o waraama. Hiɗen anndi Seydina Omar radiyallahu anhu, o naɓuno Muawiya Sham, wiyetee Siri. Muawiya ibn Abi Sufyan ko tawanooɗo e winndayɓe ɓen wahayu fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko sahaabaajo tedduɗo, mawɗo kadi, yiɗaaɗo ka lislaam. Ɓe wi'i minti gooto e ngurndan makko ɗan no hecci kala goɗɗo tawi hinaa e sahaaba en o konta. Hari so ɗo woli fii sahaaba ɓen fow, en général, o wi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi," honno de, "law anfaqa ahadukum mithla Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu." Idan, oɗo, ɓay Ali ibn Abi Talib waraama, tawi kanko himo laami région, région fow. Ali ibn Abi Talib no laami julɓe ɓen. Kono Muawiya ko naɓanoo Sham ko fewndo Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. On tuma, jiɓiliɓi waɗi moƴƴa hakkunde julɓe ɓen. Kono ko honɗum, ndaare ɗon, ko honɗum waɗi tawata lislaam no holli ɓeynguure Nelaaɗo nden no teddi e sahaaba en? Ko taariika on woni janngaaka. En felaaka non enen julɓe en fayda, surtout enen ahlu sunna wal jamaa, ko wonɗen janngude ko fii diina kan tigi tigi no gollirtee non wonɗen janngude. En alaa naatude e taariikaaji, ɓay hay so en ndaarii ka defte meɗen ɗe wonɗen janngude, mawɓe meɗen janngaynoo, hiɓe yeeti en ko honno jogorten ko feƴƴi kon hakkunde sahaaba en, ko ɗum fayda haɗi gooto alaa naatude e détail ji ferin fansi qissaaji ko nder ton. No winndaa non ko ka defte njane. Ɓay nde ɗo ko ka defte njane kon ga kon fof suuta. Hara kadi ko direct. Bon, ɓay waraama, julɓe ɓen haldi fotti, yo ɓe lontin hombo, yo ɓe lontin ɓiɗɗo Ali ibn Abi Talib on, Al-Hasan. Al-Hasan, himo hecciri oɗa Al-Hussein jelu, duuɓi jelu? Ha? Duuɓi 2. Yani hitaande, ko hitaande woni hakkunde makko e oɗa, so tawi biro makko sowike. Kono hakke ko jokkondiri, enen buy no sikkude ko ɓe ɗiɗo non ko ɓe siwtaaɓe. Nene Fatima e jibinaali siwtaaɓe. Ɓe joginoo ɓiɓɓe njowo. Nene Fatima, ɓiɓɓe njowo heɓi. Ɓe heɓi Al-Hasan e Al-Hussein e Muhsin e jiwɓe ɗiɗo, Ruqayya e Ummu Kulsum. Yani geɗal ɓe Ali bin Abi Talib ɓen ka nene Fatima ko ɓe ɓiɓɓe njowo, wonaa ɓe ɓiɓɓe ɗiɗo. No gasa buy no sikkude ko ɓiɓɓe ɗiɗo pe nene Fatima heɓi ka. Ko fewni fi média on, kamɓe wonɓe wolde ɓen ko haa ɗon ɓe adda ɓe daro. En anndi jaka ɓe mari ɓiɓɓe njowo. Al Hasan e Al Hussein e honno Muhsin e honno Ruqayya e Ummu Kulsum. Sen ari jooni ko hombo jommuno Ummu Kulsum? Geɗal jo nene Fatima, taaniraawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko hombo jombuno mo? Ko Omar bun Khattab radiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib, o ƴetti ɓiɗɗo makko on, taaniraawo Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, o resini Omar bun Khattab radiyallahu anhu. Ndaaru seen on. Jooni Nelaaɗo resi geɗal Omar. Omar resi taaniraawo maɓɓe. En faami ɗon? Idan, ɗin lebbi 6, ɓay Ali ibn Abi Talib waraama, lebbi 6 halda fotta yo laamu ngun jonne Al Hasan. Bittifaqil jami. Ɓe wii, haaluɓe ɓen ka defte taariha, ɓe wii Al Hasana ndaari tawi ɓay Muawiya sengo goo ko hikkorani mo bappa. Sengo goo ko hikkorani mo ko bappa. O jippitii e hoore ɓernde laaɓunde. O jippitanii bappa makko jooni yo on ɗon hettu laamu ngun fow. Tawi on ɗon hari ko région o jogii, wonaa kanko laami fow, ko Ali ibn Abi Talib wonɗo Kuufa e nder leydi Irak, ko on ɗon hari kuwaafi laami julɓe ɓen fow. Jooni ɓay o waraama, julɓe ɓen haldi fotti yo ɓiɗɗo makko on hettu. Ɓiɗɗo makko on hettiti laamu ngun e hoore fottaango maɓɓe. E hoore ɗum ko kanko tigi kadi jippitani hoore makko. So ndaari jooni hay ka defte ɗe haalta nder maaji ɗen ɗiyota nder ga, ɓe wii kanko tigi o ndaari o tawi o jippitano bappa makko. Hay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maako no hadis ɗum hawrondiri, yi'a jakatay ko ɗon woni application makko on. Ɓe maaki, ɓe ƴetti mo, ɓe sekki, ɓe inni, "Inna waladi hadha sayyidun wa sayuslihu Allahu bihi bayna ta'ifatayni azimatayni min al-muslimin." Yuslihu Allahu bihi. Idan, kanko Alhasan o woni sabu kisan laati ko e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakuno kon, o woni sabu julɓe ɓen fof woni huunde wootere. Hattaali ɗum tun kadi, o jippiti kanko, o woni hannde kadi tawaaɗo e nder julɓe ɓen, o tawaaka e nder hooreeɓe ɓen. O muññani laamu bappa makko Muawiya nabi fenirla. Sengo Muawiya ko kaaw julɓe ɓen, kono jooni naati ɗum ko kamɓe maɓɓe on, ko ɓe haali ka taariha, ko ɓe wi tawi Muawiya no hikkorani mo teɗen bappa. O watta nasu. So ndaaro e jooni ka Minhaju Sunna, Ibn Taymiya o yeeyi. Idan, ɗon continue. Ɓe wii, woni sabu Al Hussein radiyallahu ta'ala anhu, fewndo Seydina Omar, ko fewndo on tuma ɓe yehi ɓe udditoyi leydi Faris ndin. Ɓe udditoyi leydi Faris ndin, ɓe nanngori toon, on anndi si jihaadi waɗaama, ɓe nanngoray, ɓe addoray sonnaaɓe, ɓe addoray yimɓe, ɓe yimɓe ɓe addori, ɓe konta ɓen ɗon jiyaaɓe, gollinteeɓe, yeeyitee ɗum ɗo ma okkitire. Sonnaaɓe ɓen ɓe senndita hakkunde maɓɓe, ɓe konta ɓen ɗon, honno wiyetee, ɓe konta ɓen ɗon horɓe. Naa no woniri? Ɓay jihaadi ndin artaama, ɓe lanɗo on dartike lislaamu on, lanɗo leydi Faris ndin dartike lislaamu on, ɓe yehi ɓe waɗi jihaadi, ɓe fooli kamɓe julɓe ɓen. Ɓe nangi yimɓe ɓe, ɓe nangi ɓen, ɓe addori ɓe Madina. Tawi ko yamiroore Omar bun Khattab radiyallahu anhu, tawi no nder nangaaɓe ɓen ɓiɗɗo lanɗo on. Ɓiɗɗo lanɗo leydi maɓɓe ndin. Ɓaawo o wareede. Bon, ɓe ƴetti on, sonna ɓen sendita hakkunde sahaaba en, woɓɓe goo ɓe yeɓiti Seydina Abdullah bin Omar, woɓɓe goo almuhim. Ɓe ƴetti sonnaaɓe goo, on ɗon sonnaajo ɓiɗɗo lan ɗon, ɓe inni jooni Umar bin Khattab tigi naɓane oo ɗoo Alhasan. Ɓe naɓi, ɓe holli mo Alhasan, ɓe inni Alhasan si tawi mo faalaa resude oo ɗoo, ƴetta mo comme korɗo makko. O wi'i o, kanko no yoni, walaa resude. Ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi, ɓe resini, ɓe holli Alhuseyn, o wakkili. Ko taaniraawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Bon, ɓay woni laamu ngun artoyi e ɓiɗɗo Muawiya o Yazid, tawi koto makko kañum Alhasan feƴƴini, ɓay e wii maɓɓe, kamɓe jooni ɓay ɓiɗɗo bappa honno wiyetee Alhasan muññike. Kono ɗum ɗon min mi yi'aa ɗum ka defte ñande de. Kono no haale de ka defte goo, e wi'a wonde ma ɓe haldi, wonde ma si Muawiya feƴƴii, haray ko yo artan Alhasan. Alhasan. Jooni kanko himo laamaade, so feƴƴii, yo laamu ngun artan Alhasan geɗaljo Ali ibn Abi Talib. Kono Alhasan feƴƴini, tawi datto yonaali. Yani oɗa kañum ma yaali. Lutti Alhuseyn, miñan makko. Bon, ɓe ina sawi miñan makko feƴƴi, kono feƴƴi ko miñan makko. No alɗon ko feƴƴi. Kono ɓay woni oɗa feƴƴi. Muawiya, o diisondiri e sahaabaaɓe goo. Min wolde kono windi koy, defte kadi njare ɗen. O diisondiri e sahaabaaɓe goo. O ndaari kadi milieu on. O tawi, si tawi waaway zeerude julɓe ɓen, si o feƴƴi, ko Yazid e yiɓii makko. Bon, maîtrisegol société on, tawi e lanɗo, bee lanɗo haray no mari, no anndi mo kala laamaɓe, mo kala qualité muɗum on. Ɓay o ƴetti laamu ngun, maa ɓe ƴetti laamu ngun, ɓe jonni Yazid. Alon huunde wootere, qissaaji. Wallahi, qissaaji buy no winndaa e hoore Yazid, wonaa goongaaji. Qissaaji buy no winndaa. Surtout kamɓe wonɓe wolde ɓen fii taariika, fii lontal ngal. Nde fedde wonde wolde fii lontal ngal, ɓe hulaali fenugol e hoore Allah subhanahu wa taala. Ɓe hulaali fenugol e hoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe hulaali fenugol e hoore Ahlul Bayt. Ɓay defte maɓɓe njara ɗen ɓe wii. Karmo ko ɓe waɗa ɓe tahqiiqi ɓen hannde ni, ni Cheikh Hussein Muayyid goɗɗo goo ni, ni fewndo wonnooɗo muqaddam leydi Irak ndin. O jokki ɗum haa o woni aaya, ko ɓen tawi kon Ayatullah. Allah subhanahu wa taala moƴƴi makko, fewni mo, yalti mo ɗum, naadi mo e laawol Ahlu Sunna wal Jamaa. On, o sifike piiji bus, o wi, o lanndi ɓe ka télévision ji, chaîne ji, o inni himo lanndi ɓe addan ɓe hadiseeje 1000, hara hiɗe selli ken dambeede e Ahlul Bayt, hara ko selluɗe. Ɓe ndaaru ko defte maraajuuji maɓɓe njani ɗi. Hay ɓe konti hadiseeje, kanko woni ko konti, woni hadiseeje on 70 fillaɗe e Al Hussein. Ɓe mara ɗum, hara ko deftere maɓɓe njannde nde. Idan mo hulaali fenugol e hoore Allah subhanahu wa taala, o hulaali fenugol e hoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o hulaali fenugol e hoore sahaaba e ɓeynguure maɓɓe, ɓeynguure Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ƴetta damba e maɓɓe ko dambaaka e maɓɓe. O hulataa fenugol woola e hoore almaamiijo e almaamiiɓe julɓe ɓen, woola qissaaji fenaandeeji, inna himo boni, o yaray, o fiimay, o waɗay kala ko boni kon fof, alaa ko ɓe woolata, ko ɓe woola ko ɓe faala. Ko ɗum waɗi Imaamu Shaafi'i, o wi'i, mi jaɓay kala hadiise, o wi'i feddeeji ɗin fof, fii kala hinaa e Ahlu Sunna wal Jamaa ɓe woni, mi jaɓay riwaaya maɓɓe on. Sinaa honɗum? O wi'i sinaa fedde Sii'a nden. Wo ko ɓen ɗon, mi yaali akdhabu nnas, akdhabu lkhalq. Imamu Shafi'i, o inni wo ko ɓuri waawde fenaande nder tagoore nden ko fedde Shi'a nde. Ko fiya ɗum kamɓe fena e hoore Allah subhanahu wa ta'ala. Mo feni e hoore Allah, inni Allah wi hunde man tawi o wiyaali. Feni e hoore Nelaaɗo, wi Nelaaɗo maaki hunde man tawi o maakaali. Wonaa kamɓe nani ɗen no wi wonde ma Nelaaɗo so maaki, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Lande Cheikhul Albani tawi on hadise no selli. Lande Cheikh Albani tawi ko goonga, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha" tawi no selli. Lande ko tawi ko hadis ko Salmanu minna alal bayt, lande Cheikh Albani tawi on hadise no selli ka sisse daifa. Idan, Al-Hasan jogiti laamu ngun haa ɓay Muawiya hendike. Ɓay Muawiya lamminaama, anndi ton non ngoy kadi. Ko Yazid laami, hari sahaaba ɓen siwa lannude. Hari sahaaba ɓen siwa maayude. Hiɓe wooda e leydi ndi, hiɓe wooda e hay Sham ɗon hiɓe ton. Hiɓe Sham, hiɓe Madina, hiɓe Yaman, hiɓe Misra, hiɓe Iraq, hiɓe e nokkeeli ɗin fof. Hiɓe wooda. Abdullah ibn Abbas en no wooda, Abdullah ibn Umar en no wooda, sahaabaaɓe dongal e wakkande no woodi. E hoore ɗon, e sahaaba en hino wooda, ko ɗon hatta e Al Hussein, o seytini, o yalti Madina, o ari Makka, fayda kom suuɗiiɗo ni. O mooɓiti ɓeynguure makko nden fof, ɓe ari Makka. Tawi hawranaali mo ɗum. Kono hari kanko ko waɗi o iwi Madina, o ari Makka, ɓay yimɓe ɓen hino waɗde ko wiyetee kon bay'a, no waɗde nanɗo wo no tawtude, nanɗo wo no tawtude, julɓe ɓen, ha, ɗon de no hawri, nani, ɗon no hawri, ɗon no hawri, ɗon no hawri. En aroyay ñande goo no kasa yewtugol ko honno sariyaaji ko laawi jelu e l'islam on yaari fii tan joƴƴingol lanɗo ma e honno wiyetee lan façon ji ɗin. No tawa e muɗum oɗo façon, si lanɗo laamiiɗo on lontini goɗɗo, hara ɗum ɗon no sella ka l'islam. Lanɗo laamiiɗo on so lontini goɗɗo ka l'islam, no sella. Wano Abubakar Siddiq no lontinirno non Umar. Ɓay o nawni, o anndi o faatoto, o lontini Umar direct. Umar kadi, ɓay anndi faatoto, o noddi ɓe njeego, o halfini ɓen ɗon njeego diisondire. Fotta non. Mo onon ɗon njeego fottanɗo wo, hara gooto e mooɗon memminaali yeddondiral hannde kadi, fawɗon e Allah jogoɗon on non hooreejo. Anndi oɗa o toɗɗike gooto bi aynihi, oɗa o toɗɗaaki bi aynihi, kono o toɗɗike majmu'a muayyan. Ka. O happi njeego, o diwaali ɓen ɗon. Ko ɓen ɗon suɓotoo. Abubakar kan lontini goɗɗo. Lontal Abubakar ngal, fow faaldi fotti, o lonti. En alaa aroyde o détail no gasinaare goɗɗo lanndi. Ko ikhtisar, on tuma Al Hussein o ari Makka, o ardi ɓeynguure makko nden. Comme suuɗagol ni, o faalaaka yiidugol e mokobaaɓe ɓe o hersata, ɓe inna mo yo waɗu bay'a, o saloo, maa o jaɓa. O ari won ɗon ko juuti dumunne seeɗa. E nder on dumunne ɗon, yimɓe wonɓe Irak ɓen, yimɓe Irakiyenɓe ɓen, e nder muɗum dumunne ko won ɗon kon ɓe windani mo leetirji. Ɗon anndi on tuma hari email alaa, internet alaa. Si leetere waɗaama ko e jonne yimɓe arooɓe. Ɗum ko e nder lebbi. E nder lebbi, himo henndaade leeterji iwruɗi Irak. Ɗi leeterji ko honɗum woni ɗum? Ko wiigol men humpitike, a weltaaki ko Yazid lontinaa kon. Jooni non ko menen wondunoo e baaba en maa ɗoo. Misal jooni, awa haa o wara. Ɗum no weli faamde koy, so taski mi seeɗa ni tun. A wondi e goɗɗo haa o waraama. Ɓiɗɗo makko on kadi, a faalaama addugol mo ɗon, on kadi o waree. Haray, si on ti luggini no seeɗa miijo, ina e jooni, ɓay ko ɗon o wara, si ko nokku goo mi yahay, kono ɗon o mi jooni muñiki. Ɓe windi leeterji buy, ɓe addani mo. Honɗum? Yo immo o yaha, o tawoya ɓe ton, ɓe wallitoo mo haa o hetta laamu ngun. So o hettaali laamu ngun, njanu ngun, o hetta laamu ngun e nder leydi Irak ndi. Ɓay woni henanii mo kanko ɗum ɗon, o hoolike. O immini goɗɗo. Geɗaljo Abu Talib, yani famille, kaf maɓɓe, kamɓe famille on ton. Wiyete Aqil. O inni yo on yehi ndaaroya si ko ko ɓe woli ko goonga. So o yehi o ndaaroyi tawi kon ko ɓe woli ko goonga. Hay si o artaali kanko yo nelu goɗɗo, yo nelu woɓɓe. O immi o yehi, o yaade woɓɓe. O hewti, o hewiri laawol, ɓe mooɓi guluuji, e wii premier jour on, e wii ko guluuji 20 banu Adama mooɓinoo ka tummondiral. Ɓee ɗoo fof, ɓe wii ko menen nelani mo yo ar. Ko hay sonnaaɓe amen ɓe no tawa, ko hay paykoye amen koye no tawa, yahooɓe jihaadi ɓen, guerre ɓen no tawa, mawɓe ɓen no tawa, fof yo ar. Si goɗɗo fokkiti ka yahete gere, o heɓi wano guluuji 20. Anndi on ɗon, o innay haray no gasa. No woniri wo, no woniri guluuji 20, ɗum ɓen ɗon fof nde no lanna haray goɗɗum tabiti. O winndani ɓe, o winndani mo yo ar. Jooni confirmation, jamaa on ga woni prêt no sabbi ma ar. Kono muskila on, ɓe wii ɗo yo o Alhuseyn iw Makka jooni, kono anndi kanko ko Madina fil asli on. Ɗo yo iw Makka, kanko e ɓeynguure makko nden, ɓe yona hay 60. Kadi hay gooto jogaaki ko haɓirtee. Ɓe fof ko hakkunde sonnaaɓe e paykoy e mawɓe. Kamɓe ka famille, ɓe mii ɓe yahude Irak. Bon, kamɓe fokkiti yahugol, information on ya saakiti. Ɓay ɗon anndi si goɗɗo wona yaltidi e groupe, yimɓe en annday. Ɓay information on saakitike, Abdullah ibn Omar humpiti Madina, wondema Al Hussein iwi Makka, o fokkiti yahugol Irak. Ɓe yewtere ɗo hadiisa je no winndaa ga fii muɗum. Ɓe immi, o immi kisan kanko o dogi. E nder balɗe tati, Abdullah ibn Omar hino ka laawol, hino jokkitude Al Hasan, Al Hussein e ɓeynguure mum nden. Ɓaawo hewtitike mo, ɓe yewti, o jeeji mo haa o waaji mo kadi. Waajagol mo ngol ko wi'ugol, ndu muraadu ndu yiɗaa ɗo, ngu annabaaku e ka diina, hinaa affaire laamu nii. Onon, Allah suɓanike on laakara on. Onon ngeyngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Comme waajagol mo nii, hannde kadi anndingol mo, e tawa naɓir hakkille makko fii wi'ugol hettay laamu ngun, ma wontay lanɗo, ma ko nanndi e muɗum. Yo naɓir hakkille makko ɗe wonde ma kamɓe teddungal ngal Allah waɗani ɓe ngal, ɗum ko fii no julɓe ɓen, no yimɓe ɓen feewira. Teddungal ɗum ɗon ngal no ɓuri teddungal ko wiyetee kon teddungal laamu ma ko nanndi e muɗum. Ɓe yewti e o, o faamaali, o wi'i, "A, ɓay jooni mi iwi Makka, mi ari haa ɗo, mi décidi fayda, min waynike yimɓe ɓen anndi meɗen fokkiti yahugol ton, fayda tigi tigi ɗo, mi waawataa yiltaade hannde kadi." Jeeji mo haa o yiltaaki. E yiyay ga, sahaabaaɓe goo kadi tawtunooɓe Abdullah ibn Omar, waajiiɓe Al Hussein fii taw yahu Irak. Haa way wasi ɓe toɗɗoto, ɓeynna ɓen yimɓe Irak en ɓen, ɓen ɓe yuuɗaa ɗon. Ko ɓen janfii baaba en maa, maa ko ɗon baaba en maa janfaa. Ko yimɓe janfa. Ko yahu ton. Ɓaawo inni o yahay, Abdullah ibn Omar hirbondiri e makko. Ko wiyeten ko lunnondirgol. O hiwrondi e makko, woli konngol. Al Hussein nani konngol ngol. O wi'i, "Astawdi'uka Allaha min qatil. Astawdi'uka Allaha min qatil." Qatil bi maana maqtul. Anndi ko siigatu mubaalaga, fa'il. Wo awa, mi halfiniima Allah subhanahu wa ta'ala. Kono non, nde tanƴinii tun ko a waroyteeɗo. O woli o filliti. Oy mi wi'i. Ɗo yo Al Hussein hewtoy Irak. Yimɓe Irak en ɓen mooɓondiri. Reniyo. Kono ɓe yeetanooki Aqil. Ko wiyetee kon charge ɓe maɓɓe ɓen. Woɓɓe maɓɓe wi'i, "Awa, onon ɗoo, on immike ɗoo, on inni on dartoto Muawiya e Yazid. Yazid, konu moolanaangu no iwde Sham, si ɓen hewti ɗoo, hara onon on fof o yehi." Woɓɓe wi'i ko ɗum ko on information ɓe saakiti, ko na information sahih. Ko woni information sahih on tigi, ko mawɓe ru'asaul qabail, Imamu Zahabi ko haali kon ka deftere makko, Siyar Alam Nubala e Ibn Kasir. Ɓay ɓen ɗon ko ɓen ɗon, si no woleede ko fii ko ɓen ɗon woni kon ko ɗon wonɗen fawde haala men kan. Bon, ɓen ɗon hooreeɓe ko wiyetee kon charge, ko wiyetee kon enen charge, ne? Ko ɓen mooɓondiri, ka jamaanji mooɓi ɗon, ɓe yewti yewtere goo. Ko inneten enen goɗɗum yanti e nder yewtere. Jooni oya buusi ka ko e ɓen 70 e seeɗa, ɓe ɓattike hewtugol. Représentant makko on hino ka saare ɗon. Ɓe tummondiri réunion moolanaaɗo. E nder o réunion, ɓe heɓi ko amintina ɓe wallitagol Al Hussein radiyallahu taala. E nder maɓɓe kadi. E nder maɓɓe, ka jooɗaa ɗon, wi'a jooni, enen ɗoo en alaa seedude ɗoo. Ka wonɗen ɗoo, kala e meɗen ko yo woni perekisan. Ko tawi en ɗoo, wo tawa en ɗoo, kono sinaa ɗum ko yen geru haa waɗen ko wi'ɗen kon, o hetta laamu ngu. Ko ɗon ɓe wi'i ɓe ɗuytori gooto e ɗiɗo, gooto e ɗiɗo, gooto e ɗiɗo, haa on guluuji 20 yehi haa tawi ko 500 lutti. 500. Ɓe wi'i ɓay woni kiikiiɗe, ɓen 500 kadi ɗuytori seɗa, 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 haa nde no woni kiikiiɗe, tawi kanko Aqil, o jiɓi hay ko honto o waalata. Hakke ko hersi ɓe wondunoo ɓen, tawi jooni ɓen ɗon, o wowtaali yaagol ka cuuɗi maɓɓe hannde kadi. Idan, jooni noon ɓe haaldi guluuji 20 e ko fawi, oya déplacé ke arino ko laawol, ko e hoore ɗon ɓe firti. Ka defte maɓɓe kamɓe Shi'aaɓe ɓen ko ɓe wi'i, ɓe tabintini wonde makko ko yimɓe Irak ɓen ko salii wallugol Al Huseyni ko waɗi haa o wara. Ko ɓe tabintini ɗum. Ko ɗum waɗi si ɓe wi'i, wo si on tigi foccitike, o piitike, o barmintinike, ɗum ɗon holli seedee kanko so tawano, kanko o moltotanoo ko o sortoo. Piitagol ngol wonaa wonde fii haray ko piitagol tun. No mari sabu. Sabu on, wi'ugol, an sa, menen si meɗen ɗon nun, wi'ugol menen si meɗen ɗon nun. Ko ɗum woni piitagol ngol. Parce que hay si ɓe piitaade, haray ɓe wolde haala. E leyɗe ɗe, haray ɓe wolde haala maɓɓe kan, kono ko Arabu ɓen, haray ɓe wolde haala Arabu. Haala Arabu ka ɓe woni wolde kon kan ɗon, si a nanii, eɓe wi'i wondema, si menen si meɗen ɗon nun, men waawataano sortaade, men yaha ka cuuɗi amen, men waaloo, men acca taaniraawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haa o waree. Idan, ɗo woni aranol. Ɗimmun ɗum, oɗo Yazid mum Muawiya, min yer defte ko mi ndaari kon taw, haa ka jooɗi mi ɗo. Mi yaali ka windi wondema ko kanko inni ɓe yo ɓe wara Al Hussein. Ibn Ziyad mo ɓe wi'i on ko on wari Al Hussein, on ko Irakiyanjo. Iwana, na kanko tigi wari mo, na kanko tigi yehi wari mo. Kono ka defte maɓɓe kamɓe ko ɓenta ko on wari mo. Kono on ɗon ko wonno ko hoore bataillon. Bi maana kanko laamino gouvernorat, wiyeten laamino leydi Irak, Kufa ndi masalan. On laamino ɗon, na kanko tigi yehi ka piiraa ɗon. Yawno ɓe ka piiraa ɗon ko yimɓe ɓe nakkiraa, yimɓe ɓe anndaaka hay. Si gere no waɗeede, no woodi ko wiyetee infiltré. Onon ɗon anndi onon tigi. Haray no woodi woɓɓe goo yimɓe iwrooɓe to, hara on taɓɓen ɗon ko ga, hara ko ga ɓe jeyaa. Iwrooɓe ga, hara ko to ɓe jeyaa. A wata faamude. Si no piireede ta wi'u, ko ɗum waɗi hay ka defte ɗo njane ɗo. Ko yimɓe nayo ɓe haali fii famti dagaaje ma fii warɓe Hussein, hay gooto maɓɓe wi'aaka ko oɗo atti. Ɓen non kadi taarikh maɓɓe kadi hari anndaaka ado nden ñande. Hino tabiti 100% ko ɓe Irakiyenɓe. Yazid imminaali gooto Sham yo ar fii wargol Al-Hussein. Bal ko winndi kon ka defte siira, defte taarikh njane ɗen. Wondema ɓay o nanii Al-Hussein iwii Makka no yaade Irak, o immini délégation. On délégation o wi'i, yahee haa si on hewtii, hiwroɗon laawol ka gouvernorat. Si on hewtii, on hiwrike laawol gouvernement, geɗon yiidon e Al-Hussein, haray ko yo on addanan mo kanko e ɓeynguure makko nden ɗoo. Naa e hoore gere, naa e hoore piiro. Kamɓe ɓe ɓeyditi, ɓe inni, o wi'i, addanee lan Al-Hussein ɗoo, hay yen o ma yiiten. Kono so ndaari ka defte siira, ko mi haali kon ɗoo, taarikh ko mi haali kon ɗoo, ɓe winndi ton, ɓe winndaali ton hay yen o ma yiiten. Ko ɗum waɗi hay ɓay Al-Hussein waraama, ɓay o heɓi information on, o lanndi ko hombo inni yo on waru mo. Karamokooɓe wonɓe ɓen fii ko waraa kon, hay gooto hollaali wondema Yazid weltino ko Al-Hussein waraa kon. Bil aks, o kambani warɗo mo on. O wowli konngol. O wi'i, oo ɗoo, a malkisaama an e geyngol maa ngol fof. Ko tawi kon a tawaama e wargol taaniraawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Délégation yaanooɗo on fii addugol Al-Hussein on, ɓen ɗon tawi ɓe hewtoyi, information araali. Ɓay ɓe hewti tawi o waraama, ɓe addori ɓeynguure makko nden haa ɓe hewti Sham. Kono si goɗɗo faalaama bonnugol, ɗon anndi Alyahuudaaɓe ɓen na hannde ɓe jokki diina kan. Si goɗɗo jooni, Allah dandu, si goɗɗo jooni yeetike en ka joɗɗen ɗoo, hara ko wonɗo arde bayaana, ɗiɗo tato sukaaɓe, ɗiɗo tato no arde bayaana on ɗoo. Kono haray ɓe dogude, hara ɓe dogude. Ɓe anndi ɓe leeti bayaana on muutike, ɓe dogude. Goɗɗo goo yeetike en ɗoo jooni, sukaaɓe goo no arde ɗoo, ɓen non si ɓe tawi en ɗoo, ɓe memminay piiro. Kono kamɓe ka ɓernde maɓɓe ko ɓe woni arde kon nun. Ha? Ko bayaare ɓe woni arde kon, ɓe leeti seeɗa, ɓe dogude, ɓe wuggaade. Goɗɗo aditooɓe inna, woɓɓe no arde ɗoo jooni ko dow ɗoo ɓe iwrata. Si ɓe hewti ɗoo, si ɓe tawi on ɗoo, accee kisan sukaaɓe ka yaasi ɗoo. Ɓen non si ɓe hewti, ɓe naati nder gaa, ɓe fiɗa on kaaƴe. Misal, tun misal, watta ɗen anndi, inchallah, ko leydi julɓe on ɗen. Haray enen, gite ɗe ndaareten ɓe ɗen, ko gite honno ndaareten ɓe? Ko gite yurmeende kaa ko teddingol, kaa ko gite hebilagol si ɓe arii waɗen ɓe ko boni? Bon, on tumaari information alaa, téléphone alaa, innugol jooni ɓe yewtida e Yazid direct. Kanko ko o wii, ko ɓe wowli kon ka defte, wondema immin délégation yahe haa hewton présenté ɗon ka hooreejo on, laamiiɗo saare nden. So o hewti ɗon, kanko e ɓeynguure makko nden fow gere ñeeñi non haa addon ɓe tawnon mi ɗoo. Ko ɗum winndi. Na min de haali. Na min inventé. Jooni so fonti ka defte ko ɗum ndaara yiyo. Si goɗɗo non inni wondema ɓen ton imminii bataillon guluuji 100, masalan. Information guluuji 100 hewti, kamɓe ko ɓe guluuji 20, masalan, misal. Ko ɗum tañini ɗon. Ɓe guluuji 20 ɓe wakkiloto kaa ɓe firtay. Ɓe waawi firtude. Si ɓe firti, haray ko kamɓe firtani hoore maɓɓe, puisque hinaa ko ɓe yi'aa si ɓe firti. Min mi alaa naatde e waɗugol tahalil qissaaji ɗin, on daa wanna tahalil hoore mooɗon. Mi haala on qissa on no woniri non. Bi maanaa mi alaa naatde ka qissaaji, mi naata mi inna mi detana on, mi wolna no feƴƴiri non, onon tigi on naade hakkille mon en ton faama. Bikhtisaar, e ɓay Muawiya on Yazid Al Husayni waraama, hay himɓe ɓeynguure makko nden fof ɓe ƴetta ɓe naɓa Sham, ɓe hewti, ɗum wonani ɓe suno, woni sogola moolanaaɗo. Ɓe wi'i, hay Cheikh al Islam Ibn Taymiya, o wi'i, Yazid bun Muawiya yamiraali gooto yo yahu wara e Al Hussein. Hay gooto. O yamiraali. Goo. Yazid welaaka ko Al Hussein waraa ko. O yamiraali yo ware. O welaaka kadi ko o waraa ko. Tammun ɗum, julɓe Allah ɓen fof, hay gooto welaaka ko Al Hussein waraa ko. Kono hari woni koddiri e ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakino fii maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ɓe wi'i, ɓee ɗoo ɗiɗo ko sayyida shababi ahlil janna. Idan, en faami ɗo wonde Yazid yamiraali, na min haali, Cheikh Islam Ibn Taymiya ka Minhaji Sunna, Yazid yamiraali yo gooto waru Al-Hussein. Kala qissaaji ko ɓe haalani on ɗo, so tawi ɓe inni o yamiri, yahe fonton deftere no wiyee Siyar A'lamin Nubala, l'Imam Zahabi. Fonton deftere Al Bidaya wan Nihaya li Ibn Kasir. Ɗo waɗi juusuuji ɗen ɗo, onon tigi. Ma naaton ka internet, winndon Al Bidaya wan Nihaya ma Siyar A'lamin Nubala. Wiyon Al Hussein. Mayɓe ɓen e duuɓi 72 ka deftere Siyar A'lamin Nubala, ma ka tarikh ka Bidaya wan Nihaya Ibn Kasir. Ndaaron ɗon ko honɗum on ɗo wi'i. Est-ce que ko Yazid yamiri yo ɓe yahu ɓe waɗa Al Hussein? On yiyata. Yahunooɓe ɓen ko gere ɓe yahunoo ka, ko yahugol addugol Al Hussein. On yiya heen han la e pos. Waɗi Ibn Taymiya, o tabintini haa hin ko ɓeeɗa ɗiɗo woli kon. Ɓen ɗon ko hooreeɓe ka tarikh al Islam, wondema Yazid yamiraali hay gooto e yahunooɓe Sham, yahunooɓe ɓen, ɓe waru Yazid e Al Hussein. Wala radiya bihi. Idan, bal akrama ahlahu lamma ji'a bihim ila Sham. Ɓay ɓe addi ɓeynguure Al Hussein nden, ɓe fop ɓe addaama. Kamɓe ɓe haala qissaaji fenandeeji e muɗum, ɓe naɓi hoore makko nden, ɓe taƴi hoore nden, ɓe naɓiri hoore nden to, ɓe naɓiri hoore nden to. Ɗum noon kadi kamɓe karamokooɓe ɓen ɓe haali fii muɗum. Ɗum ɗon alaa naatude détail, e ɗum ɗon ko ɓeydugol barmingol ɓerɗe julɓe ɓen. Wowlugol goɗɗo, hay so ko individuel ni tun, aden simple. O innaama, o waɗaama, o ittaama kucum kucum. Hara ko aden simple ni ordinaire, nanɗo o hara no seeti. Ka itti e sikke. Wano jooni en taaniraawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo jooɗo e wowlugol détail o tawnoo ka, o wowla ɓe hay imam, hay kamɓe tigi kala ko ɓe wowli ɓe fii ko o surraa ɗon. Ɓe wowli qissaaji ɗin haa gasi, ɓe tabintini ko selli kon. Wiigol jooni mo surraa Sham, woɓɓe wii mo surraa Syrie, hoore makko nde naɓa Syrie, ɓanndu ndun surraa Irak, mi anndaa honɗum koɗɗe ma honno naɓa Égypte. Ɓay ɗi nokkeeli tati non kala no wiide, hay no woodi woɓɓe goo ɓe wiide Khurasan to, ko honɗum makko ton o surraa. Ɗum ɗo fof ko qissaaji lanadde e muɗum. Bi-ikhtisar, ɓay ɓe ƴetti ɓeynguure nde Al Hussein ɓe addi Sham, kanko e Yazid, ɓe wii o teddini ɓe, o fantini fii teddingol ɓe, o sunii haa ɓe yii ɗum e makko, o sifanii ɓe qissa on, o suɓindini ɓe si ɓe wonay ɗon e si o nattay ɓe Madina, ɓe suɓii o natti ɓe natte Madina. O waɗani ɓe teddungal, o ɗaɓɓani ɓe, o waɗi piiji kala ko goɗɗo yooɓinte kon, si goɗɗo yehi ka lanɗo ma goɗɗo yehi ka marɗo, ɓe yooɓina, ɓe natta Madina. Idan, qissa on ko très simple. Ko ɗum ɗo wona janngeede e nder balɗe 10. Ñande ñomite seeɗa. Gila ka o fokkiti Makka, no o ariri non haa o hewti Irak, ñande o ñomite seeɗa. Hara janngo o wonno yurminde goɗɗum, hara haala ala nanude. Hara ɓe yurmina ɗum, ɓe jannga wonɗo janngude Qur'an, tajwid. Yiya ɗum no wulle, nder salon fof no wulle, woɓɓe no fima cigarette ka sera. Hara ɓe fimude. Hay ka YouTube, so a utti, a yiyay ɓe jooɗi ceernooɓe, ɓe jogini hay ɗe balɗe goɗɗe addan ka YouTube. A yiyay ceernooɓe haɓɓude kaana metelli ɓaleeji ɗin wuri. Ɓay metelli ɓaleeji ɗin ɓen ko sirifu ɓen haɓɓata metelli ɓaleeji ɗin. Metelli daneeji ɗin ko jannguɓe ɓen haa ɓe anndi oɗo kadi gay, oɗo feeti ɓen haɓɓe hoore nden. Anndi si ɓe gayni feetinde ɓe yeetike mo julɓe mum fof woni sahaaba ɓen fof woni heeferɓe, o jaɓi. Ɓe inna neene Aysa waɗno zina, o jaɓa. Ɓe inna wa ko neene Aysa waɗi posoni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñamini ɓe poson ɓe feƴƴini. Wo Nelaaɗo ko posonaaɗo, ko neene Aysa ñamini ɓe poson ɓe feƴƴini. Si ɓe gayni wowlugol sifaji ɗo fof, ɓe inna hay gooto e sahaaba en fof heeforɗo no sina nayo pet, Salman Farisi e Miqdad e Bilal e oɗo e Abu Dhar Ghifari. Si ɓe na, si lutti ɓe ɗo nayo, si a jaɓi ɗum a gayni, ɓe inna haɓɓane mo metelol, o feeti ko ɓuri e feetere. Ɓe haɓɓana mo metelol. Wallahi, ɓe meteli ɓen ɗi ɓe wolata ɗi. Billahi wallahi, hara ko ɓe keppiji ɓen, hara ko sukaaɓe ɓen, hara ko Hollywood, Amérique. Hollywood. Ɓe anndaa juulugol. Si a lanndike ɓe, goɗɗo e maɓɓe wowlata 0% ko ɓe meteli daneeji ma meteli ɓaleeji ko wolata kon fii l'islam. Ka Qur'an, si ndaari Qur'an on no laaɓi pos, ko Qur'an o woli ko, ko woli ko no contradini, yaari opposé. Idan, Jooni non ko hon ene, est-ce que ɗen mari seede, ɗen mari dalil? Ɗen mari dalil wondema Al Huseyni ko wari mo, ko yimɓe irakiyenɓe ɓe wari mo. Yimɓe noddunooɓe ɓen Al Huseyni yo aru, ɓe walla mo hetta laamu ngun, ɗen mari dalil ko ɓen wari mo. Jooni ko honto dalil ɗaɓɓetee? Jooni ko sen heɓii goɗɗo e ɓeynguure maɓɓe nden. Ɓay naa e Qur'aana atten ɗo ka? Wonaa hadiisi atten ka? Wonaa kadi enen jooni, enen on ko wonɗen ko wasen jooni wi'en enen. Jooni est-ce que no woodi e geɗaljo Al Huseyni, maa taaniraawo makko, maa miññiraawo makko, maa jaajiraawo makko, yeetii ɓen ko honno ɗum feƴƴiri, ɓay ɓe fof ɓe maayaano ɗon? Si ɓen ɗon wooli, haray ko valable, kana valable? Jooni misal, jooni misal. Si ala, si goɗɗo marchandise goɗɗo, maa ɗum defte goɗɗo, wi'e mi addu ka defte, taɓe, ɓay ko marchandise, mi naɓa ka defte. Exemple, jooni bibliothèque goɗɗo suni defte ka woni. Yo Allah woɗɗin, Allah dandu en fof meɗen hara goto defte mum sumaali. Ko misal, kono wonnooɗo ɗon haa sumi on, yiite ngen huɓɓi. Ñande wala Madina ɗo. Ñanden ɗo, marché on ka telen yarugol toɗen honno. Yarugol ka Sig. Ka, na ka Sig, ka ɗum honno wiyetee? E Yengema. Voilà. Hein? Sumi ɗo jemma ne. Information on journaliste ɓe, naa ɓe Bonheur ɓen. Journaliste ɓe goo. Ɓenen ɓee ɗoo ko ɓen injiya kum fasi ko ɓe naɓa en ɗo no gollireede ka Bonheur ga. Kono journaliste ɓe goo yeeti en bimbi subaka wondema ɓeeɗa nde, ngol leñol ɗa yehi sunnoyi Madina. Ka. Ka no ngati yaltude. Premier information min ko goɗɗo noddi lan téléphone o inni wo Madina sunnaama. Ɓe sunni Madina. Min ni hombo sunni ɓe ni kaariɓe. Ka onon o nanirano non. Ko min ɗum nanirno non. Haray ko hatta mi nani awa. Kono ɓay ñalli seeɗa vérification waɗaama, ɓe interviewi wonɓe ton ɓen, ɓen inni wonaa goɗɗo dey sunni. Ko circuit courant, mal branchement ko wiyete kon, ko ɓen branche ɓe ton clandestin, ko ɗin maas waɗi ton sunni, tawi noon magasin ji no fermi, ko jemma, pompier alaa, hay si no woodi alaa ka otoje ɗe rewa yaha ɗanna yiite ngen, ko ɗum ɗuɗɗini ɗum on. Na no woniri? Jooni kamɓe geɗol ɓe Al Hussein ɓen, e jaajiraaɓe makko e kotiraaɓe makko ɓen, tawanooɓe ɓen, hay ɓe tawanooka ɓen, hara ɓe jogii information on tigi tigi no feƴƴiri ka. Kamɓe famille on, hara ɓe anndaa no feƴƴiri tigi tigi. Hara ɓe anndi. A konno kamɓe ɓe wi, ino ɗo ndaare fonte, jooni fonte ɗon kisan. Fonte page, honno wiyetee? Page 19. Page 19. Page 19, hay ko français ɗon a yiyay. Ɓe karamokooɓe haalaaɓe ɗon. Karamokooɓe ɗiɗo no haalaa ɗon. Karamokooɓe tato no haalaa ɗon. Ko ɓee ɗo woni mo haqqiqina e defte Siya ɓen. Omo ɓen ta Tabarsi, e Ibn Tawus, e oɗo ceernoojo maɓɓe ɓen ta Al Amin. Hakke ko ɓe hooli mo, ɓe wi mo Al Amin. Ɓee ɗo tato eno windi ka defte maɓɓe kamɓe tigi. Ɓe wi wondema, ɗaaru ɗon qissa o, o wi Aliyu ibn al Husayn, oɗo ko ben mum tigi wara, kanko tigi. Ɓe eggi e makko, jooni na enen tawa defte men ɗen. A ndaari e jusu mo haala ɗon, si a hoolaaki, a yahay ɗaɓɓite a deftere maɓɓe ka ɗum egga ɗon, ndaara say kono woniri. O wi, o wi, "Ayyuhan nas," kanko Ali ibn Husayn, Ali, mo ben mum wara, o wi, "Ayyuhan nas, nashattukum billah, hal ta'lamun annakum katabtum ila abi wa khada'tumuh?" Ko faamude? "Wa a'taytumuhu al-ahda wal mithaq wal bay'a wa qataltumuh wa khazaltumuh." Anndi ko woni khazal, khizlan, kono khizlan. Khizlan ko salagol wallugol goɗɗo mo waawɗaa wallude. O wi, "Fa tabban lakum." Ha? "Tabban lima qaddamtum li anfusikum. Tabban lakum lima qaddamtum li anfusikum. Wa saw'atan li ra'yikum."